سلم، ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winde. يا رب سلم، ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winde. Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, tagaaka hono ma, ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri filtiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere. Feeñay ɓataake binndaaɗo naasaande 14 siilto hitaande 2023. Ɓatakuuji men fahati koye taarihaaji annabaaɓe. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeere e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamiɗen en njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Ɗo ngonɗon, eno ngonirɗon kala, min mbi'i kisal Geno yo duumo e men, bi jaahi annabi men tedduɗo mo jami kise ngoni. Min ñaagi mon duwaaw no feewi, kadi duwuuji mon no njetto, kala ɗo ngonɗon. Kala gooto, kala ɗo woni, heɗi duwi, ne yetto amin koy, ne yetto, ne yetto haa timmi, alhamdulillah. Kadi min keɓi haqiiqa Allah ne jaabo, sabu no yettorto amin ni. Ɗum noon, ɓeyde duwuuji ɗi, ɓeyden duwuuji ɗi. Ngusten kuddeele ɗe e nder renndo ngo. Ngoppen hudde jawdi ndi, ngoppen hudde gertooɗe ɗe, ngoppen hudde sukaaɓe ɓe, ngoppen hudde kala. Nde tawno ɗemɗe men ene njaawi hudde. Kuɗa gertogal, cogga kuɗa, kuɗa mbaalu, kuɗa mbeewa. Ba hirse jooni jooni ñaamta kuddi maaɗa ndi. Kuɗa gertogal ngal hirse jooni jooni ñaamta kuddi ndi. Kuɗa ɓiye. Ngam a mettini a piya ngel tan, kuɗa ngel. Allah bonni ngel, Allah bonni. So Allah bonni mo ngoya. So Allah bonni mo tan a bonat. Neɗɗo ko mettinɗa ko fof, walla ko ngonɗa ko fof, duwo. Duwaade ɓuri hudde. Nde tawno kala ko miijiɗa koko jaabete. Sa huɗi koko jaabete. Sa duwima koko jaabete. Te ne kuɗa duttoɗa kadi aɗa ñaaktoyo moƴƴere. Way kono aɗa asa aɗa ubbani. Ɗum noon woto bonnen golle men moƴƴe, inchallah, musidɓe tedduɓe. Ɗum ɗo tan bonni renndo men ngo, kuddi ndi. A yiyat yumma huɗa ɓiyum, baaba huɗa ɓiyum, ceerno huɗa almudel mum, ngel kuɗa ngel, ngel tampin ngel. Goto fof ne huɗa. Dewɗo e jawdi huɗa jawdi, dewɗo e gertoɗe huɗa gertoɗe, dewɗo e mbabba huɗa mbabba, coggo puccu huɗa puccu, ngu ndambal ngu huɗa ngu. Aɗa huɗa tan, kuɗa ha kuɗa debbo ma, mo leldorɗa jibinan ma. Kuɗa ha kuɗa ɓinngel ma ngel ɗaminɗa janngo ngel ne jogori barkinande ma. Ceerno Khalidou, ma en ngaro e oɗo sifa, inchallah. Nde tawno ɗum ɗo, alaa sago waɗe combat mawɗo, ɗemɗe ɗe ngiwa e kuddi. Sabu sa ƴeewi no nguurduɗen ni, a anndat ko kuɗeten ko, ene jaabe ɗum jeyi sababu nguurdam men muusi. Kala keɗen daña ma ɗeɓen maayde. Ma ɗannoɗen ɗalle muusɗe, ma tampen, sen ndemi en dañata, hokkere nana duumi, so ndungu ari hay sen ndemi en keɓata, teni sen coñi, sen ngaddi wonta men haydara. Ɗum noon en ƴeewtata koye men no moƴƴi. Musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe juulɓe, tinnoɗen mballen Wolum haa Tarnaaɓe, haa teenti noon oɗo heen suka gorko biyeteeɗo Samba Hammad Cubbo. Jaaro e duuɓi 44 haa fayma duuɓi 46. Baam makko noon wiyetee ko Hammad Amadou Cubbo. Neene makko wiyetee ko Farmata Boubou Lam. Kanko oɗo heen suka jaltuɗo Wolum haa Tar gila 2020. ɗanni, ɗannosno ko to Kaolack, Sénégal, en yanno ha ta Gambie. O wonno noon ko aga baali, caggal mum o wonti ko commerce jirlotoɗo. Oɗo dumuna kala noon, sankare makko walla jaltugol makko aduna ari e noppi mabɓe, kono ɓe keɓani hen ko laaɓi, yaha tan ko elle. Omo noddanno, kono o wayri noddude. Ken won joni lewru ɓe keeɓi jaltugol makko aduna, kono ɓe keɓani hen ko laaɓi. Ɓe ganda ɗo maayi, ɓe ganda no wiira, ɓe ganda no arti. Aɓe jogui goƴa mawɗo, ene haaɗi ɓe ɗanade. Ɗum noon, kala jiiɗo suka gorko biyeteɗo ni, walla cifre ni, walla kanko hoore makko, somo wuuri so nani, yo tinno wonodde jinna makko tampi no feewi. Jokkodiron e tonggode 00222 47 65 11 55. Nottoto mon ko Cheikh Thioub. Tinnoɗen, ballodiren, jiiloɗen oɗo henna, suka gorko jinnaɓe mum tampi. Ceerno Khalid Abdoulahi Sy, eɗen ndewindi ko yahata Maroc e Libi. Koreji men wonɓe to Libi, ha to Maroc kala eɗen ndewindi. Maayi ɗelɗi keewi, ko majji ko heewi, ko boni ko heewi, kono yo Allah lomtin, yo Allah yaafoɓe, yurmoɓe, yaafoɓe, nannaɓe aljanna. Ceerno Khalidou, bisimilla maɗa, calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Seydi Sy. Ala e annabi mo Allah julno, so wona Yasin, ɓurɗo wille. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. Mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa fof, yo jam Allah e kisal mum e ndenka mum won e ma. An e dendagal julɓe. En jetti Allah moƴƴo o, o moƴƴani en kadi ngam lubde en poofaali men e cellal meɗen, wawde jottaade ɗo hannde e addande en jewte ɗe ngownoɗen addude taw ko pewtude e tarikhaji annabaɓe men. Kono en juuli e nulaaɗo makko, sallallahu alayhi wa sallam, mo ngannduɗaa ko kañum woni sababu woodede men e nguurndam. En njetti jinnaaɓe men, ɓe ngannduɗaa ko kañumen ngoni sababu woodede men e oɗo aduna. En calminiiɓe, en njuurimaɓe, en ñaagiima Allah nde Allah junnata balɗe maɓɓe, moƴƴina battane maɓɓe, nde Allah suurata ɓe sutura mo huncotaako, gila e aduna haa e laakhara. Yaaɓe ɓe, en ñaagiima Allah yo Allah hebbin e maɓɓe yurmeede muɗum. En jetti Allah, en jetti jinnaaɓe meɗen. En jetti Allah, en jetti Allah ɗo Allah waɗi ko kamɓe njibini en. En jetti Allah, en jettaniiɓe Allah, en jettiriiɓe Allah, en jettaniiɓe Allah kamɓe ne. Ko wona ɗum ko en calmini ceerno men, taw ko giɗo men, taw ko sehil men ne kay, taw ko mo mbadduɗen golwole kewɗe, gorko moƴƴo, cuusɗo, jaambaaro, goongante, kaaraysire, gando, gandinowo, dewowo Allah, dewnowo Allah, janginowo deftere Allah e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, gandaɗo, andira moƴƴere e karaysiragal e hulde Allah. Ene heewi wiide sa wonde e makko, kala ka dañani ma won dewowo Allah. Seydi Mbaye, o wiyete ko Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. Ɗo soringo ɗo, en calminimo, en juurmomo. En calmini seeremɓe kala, taw koɗo makko ɗo ndewnuɗen, inchallah. Calmini Ceerno Ahmadou Aw, ha to Gambi, taw ko wuro wiyetengo Ibo Tawon. Ko musidɗo men, ko giɗo men no feewi, mo Allah wadde en gandone kay, ko kanko woni ɗon almami, ko kanko tafsirta ɗon Alqur'anil Karimi, ɗon ɗo Ibo Tawon ɗo. Ko musidɗo mo Allah waddi en, saha nde gonɗen toon, ha joni en certani e makko, ko moƴƴo, ko karaysire, ko jiɗɗo yimɓe, ko pooɗowo yimɓe no feewi, ko jiɗnotoɗo yimɓe, ko janginowo kanko ne deftere Allah e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En calmini kawmen ne toon, ene takkodiri e makko, ne wiye Saydou Abou Sy. En calminimo no feewi, kanko e cuddiri makko, en mbimo Seydi Lo. Seydi Sarr, en gartat ga en, calminen jaatigi men Ceerno Ahmadou Diago, mo ganduɗa en kasata kañum ne haalde ɗum, en ngamata haalde ɗum. Gorko moƴƴo, gorko muñƴo, Gorko Kaaray Sire, gorko tedduɗo. Gorko gollowo golle pawidinɗe. Gorko jiɗɗo yimɓe. Teŋti e almudagu. Gorko mo ganduɗa ɗanngal waylani ɗum haydara. Jiɗɗo ko moƴƴi, jaho ko moƴƴi, dariɗo e gollude ko moƴƴi. Jokkodiraɗo, jiɗnotoɗo yimɓe kañum ne. Tedduɗo, teddinowo. Seydi Diago, omo tawe ɗo e Argenteuil 95, taw koye Paris. Kono noon en nawtanmo ha to Dabiya. Hen saha kadi nawtenmo ha to Agnam Liduɓe. Taw eɗen calminoro ɗon nena makko tedduɗo o, hono nen Fadimata. En mbimo Seydi Sy, yo Allah yoɓmo moƴƴere. Yo Allah yoɓmo moƴƴere. Ceerno Ahmadou yetti, Allah yettimo. Nimsani e ko jibini ɗum ko. Seydi Sy, jinnaɗo moƴƴo. Basiytoɗo ko moƴƴi, duwotoɗo jamma e ñalawma. E kono en calmini musidɗo mum Ceerno Ahmadou nan ɗon, wiye Ahmadou Ba, taw ko Liduɓe ɗo, kanko ne ko moƴƴo. Neɗɗo battuɗo e men hakkille, en beltanimomo. En calmini bani ko debbo ne wiye Dikel Dia, kanko Ceerno Ahmadou, ene tawe ɗo e Paris. Kono en calmini bani men debbo biyeteɗo Kadja Mbaye, ene tawe to Sanwa ɗo, taw koto Kanel to jeeya. En calminimo no feewi, kanko ne ko moƴƴo, ko jiɗɗo en, ko tedduɗo, ko teddinɗo en kadi. En calmini musidɗo men Ifra Karfaso, jaatigi men, tedduɗo, teddinowo. En calmini cuddire makko Hawwa Sow. En calmini Seyni Karfaso, en calmini Aissa Soumaré, taw ko cuddiɗo mum Seyni Karfaso. Tedduɓe, wawɓe teddungal, teddinoɓe Seydi Sow, Ifra, mi salminima no feewi, mi salmini Hawwa, mi salmini on, onon e mawniraɓe e miñiraɓe kala, mi salmini sukaɓeɓe. Yo Allah yoɓon moƴƴere, yo gurdam mon juut. En calmini Zeynaba Dem, taw ko ha joni koto Elbef, Zeynaba Thila, Fati Diop, nawtemo ha to Sinthiou Garba, kono mo tawe ɗo e Elbef. Calmini sukaɓe Zakaria en, kamɓe fof en calminiɓe, taw alda e limtude. Kono en calmini Tarabnaɓe, Ceerno Ahmadou Ba, Ceerno Mouhamadou Diallo, Ceerno Mouhamadou Kane, Ifra Sall, Alhassane Ndiaye, taw koto Seno Jeeya. En calmini kamɓe kala, hay goto en goppani. En calmini musidɗo men, giɗo men Ceerno Ahmadou Soukhayraji. Taw o yettere ko Talla, o jeeya ko Sinthiou Bamamɓe, kono omo tawe ɗo henna e Cherzi. En calmini cuddiɗo makko, en mbi ɗum Seydi Dia. En calmini musidagal kala. Kono en calmini Evro naɓe. En calmini Gaynde Diago. E cuddiɗo mum hawo Konte, ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe, ko tedduɓe, ko rendinɓe, ko jokkodiraɓe. Est-ce que Seydi Konte sohna hawo? Ka tedduɗo, ka moƴƴo, ka jiɗɗo moƴƴere, ka jiɗɗo moƴƴuɓe, ka paggiɗo moƴƴuɓe, ka teddinɗo moƴƴuɓe. Seydi Konte, yo Allah yoɓe moƴƴere. Aɗa weltana e kala saha. Kono mi salmini ɗon jinnaɗo moƴƴo o, korsinɗo mi, jiɗɗo mi, kolluɗo kadi ha jiimi. Hono Oumou Touré, nawtenmo ha to Yacine Lakke, kono omo tawe ha ɗo Evro ɗo. Dewowo Allah, jiɗɗo moƴƴuɓe, Karay Sire, Njurum Deero, yo Allah yoɓe moƴƴere, junna balɗe moƴƴere battene. Yo Allah luɓe cellal ko juuti. En calmini mawɗo Baba Moussa Pam e cuddiɗo makko sohna Aissatou Sarr. En calmini Ceerno Yahya Guissé e cuddiɗo mum Gedda Guissé. En calmini sohna Salmata, est-ce que yo Allah yoɓon moƴƴere Baba Moussa, Ceerno Yahya, on jarama de, onon e suddiɓe kala. Teddungal mon ha joni ne haalte, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Sohna Salmata Ndiaye, jibinaɗo Diop, on calminama onon fof. En calmini musidɗo mum, sohna Hawa kadi goɗɗo ne wiye Aissata Wele, taw koto Jowol jeeya. Kono en tawe ɗo e leydi France. Joom galle mum Hamme Sy, on ne kadi en calmini ɗum. Bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe, onon fof on calminama. Ceerno Sarr, mi salminima, mi artirima konngol, e on saha ciftina en to jaranno ɗen, jokken golle. Ceerno Khalidou, a jarama, golle ma jooɗi peewi, siftorde moƴƴuɓe mum, siftorde jatigi mum, jatigeɓe mum, jeeya koye malu e moƴƴere, nde tawno neɗɗo fotani yejjidde mbaɗanɗoma teddungal. Musidɓe tedduɓe, neɗɗo so wannima teddungal, hay soko waktu goto walla minute goto, siftormo. Woto yejjid jamais ko neɗɗo waɗanma e moƴƴere. Kono enen eɗen jaawi yejjidde ko neɗɗo waɗanma e moƴƴere. Aɗa e galle neɗɗo. Aɗa ñaama, aɗa yara, aɗa looto, aɗa hutoro kuura e ndiyam. Pina subaka gooto tan, namdoɗa joom hunde seeɗa, waɗani tan, tikkana ɗum, jalta ɗum haa laaɓa. Jejjita moƴƴere nde waɗanoma pop haa laaɓa, haa wiye ceer. Omo wona yumma, omo wona baama, wona kaama, wona mawni, omo wona miñe, omo wona neɗɗo jarano goɗɗo. Neɗɗo woto yejjit ko waɗana. Siftoro e kala saha ko mbaɗanɗa. Ciftora yiɗɓe ma e moƴƴuɓe e ma e moƴƴodirɗa. Ɗum woni wonde neɗɗo. Ceerno Khalidou, haade men arde yewtere men, en jahata toon to cuuɗi men Ndulmaji. Ndulmaji Dembe, ziyara mami men, tani men. Ziyara Ceerno Mamma Amadou Siré Kane, gando moƴƴo, laaɓɗo gandal, waliyu to Ndulmaji Dembe ɗo. On ziyara noon o waɗata ko 16 nduɗo lewru ndu gonɗen, ñande aset paaɗo so haaji jomiraɗo. Ɗum noon oɗo henna ziyara ko Ndulmaji kala jeyi ɗum. Dendagal kan hanɓe Ndulmaji kala ne bismi Ndulmaji pop e gure taariɗe Ndulmaji, dendagal bandiraɓe kala. Nde tawno se mbiɗen kala ɗo tarih makko, tarih juutɗo, ma roy saaha goto, ma en garoy hen ko yaaji. Kono kadi koye dow inde teddungal ɗo kalten ɗo, Baba Sada, Baba Sada Kane, tawete to leydi France, jatigi men. Ne garɗen to France, kañum nawi en yillade bandiraɓe e yiide bandiraɓe ha e foyer ji ɗi kala. Neɗɗo moƴƴo, jinnaɗo, tedduɗo, korsuɗo, yo Allah reene ko juuti. Nonne kadi ciftoten jatigi men, Ceerno Abdoul Ba, gorko mo Jiinga, kam e joom suudu mo Oumou Ba. Ɓeɗo hen no gonno jatigi men to Boissy ɗo, ɓe jeeya ko to Jiinga. Ɗum noon, jatigeɓe jejjittaki abadan, nde tawno ballinɗoma, ñamminma, yernuma, rokkuma teddungal, woto yejjit ɗum abadan. Ceerno Khaly Abdoullahi Sy, jarano ɗen koɓe sukaɓe liggantoɓe lamɗo o. Hen goto jaɓani ɓeya ngam posnude lamɗo o. Jarnowo o salima ngam sikkitade. Ceerno Khalidou, bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi e namdal maɗa. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En jetti Allah no fewi kadi. Allah moƴƴo, o moƴƴande en wawde jottade ɗo hande. Allah dey ko moƴƴo. Kono ko Allah wawi moƴƴande jeyaɗo mum. En jettiri ɗum Allah no fewi. To mbiɗa ɗo ko ɗon jaranno ɗen, kamɓe ɓeɗo sukaɓe, ɓe jaɓanino ɓeɗo hettuɓe e sanamuji maɓɓe. Hettuɓe e sanamuji ɓe noon, ɓen jinno ko warde lamɗo o, sababu o ko lamɗo o ina yiɗi ittude ɓe, ene yiɗi ko maɓɓe ko gasa, sibi tawi ɓe gonani e gonga. Lamɗo o wittiɓe, o waɗi e maɓɓe witto, ha o heeɓi ko laaɓi wonde kamɓe ɓe gonani e lawol peewal. Ɓe gon koye funtude yimɓe. E hoddira Allah, o watti yennude ɓe, o watti sappanade ɓe fodde no mbiruɗen hanki ni Seydi Sarr. Joni noon o taƴani ɗen ɗon biyanɗe, sa'a fof o haalat. Ɗum mawni e maɓɓe ha ɓe kuli woto lamɗo o janngo firtoyde ko ngoni e dow mum ko. Ɓe gonani e goonga. Kamɓe ɓeɗo ɓe jogii ko sanamuji, ko ɗum wonno e leydi he on saha, leydi Misra hade Yusuf arde. Sanamuji ɗi ko ɗin ngoni allaji maɓɓe, ɗi keewi, kono ene waɗi mawɗo mo ganduɗa ko on ɓe mbiyata woni Allah mawɗo o. Taw ɓe kettata ko caggal, eɓe jogii toon ko wayno micro yel ni. Ko toon ɓe kaalata, taw noon ɗo ɗum yaltata ɗo woni ko sara hoore on ɗon sanam mawɗo, Seydi Sarr. So tawi ala ko heddi, ha on ko ɓe jiɗi haalde, ɓe mbiya Allah o won ko yiɗi haalde, yimɓe ɓe fof yo ngar njooɗo, yimɓe ɓe ngara e nder to woni ɗo. Goto e maɓɓe iwra caggal wona toon moggino, taw ko kañum haalata, so haali yaltata ko e ko ɓe poosi hedde hoore sanam to ko, wayno kono ko sanam o haali ni, taw a yiyata goɗɗo so wona sanam o, hay goto ɓattaki toon. Ɗum noon funti ɓiɓɓe leydi ndi ha ɓe cikki oɗo sanam ko gonga tigi, ko kanko woni Allah, ha kala dañƴo haaju ko toon arata. Eɓe jogii noon neɗɗo mo ngannduɗaa ko caggal makko tan wonata ɓe njiyata mo, kamɓe ɓe ɓattoto ko mo ni, taw kala garɗo juuraade heen sahaa, so haali haaju mum tan, on gonɗo caggal haala, so haali tan, sanam o wayno ko kañum haali ni, e ley kanko ko haali ko sanam o nani, jaabi momo. O wiya, "Aha, Allah de nani ko kalmi ko, sibi o jaabima mi." Seydi Sarr ko ni ɓe nguurdi, ha laamɗo o ƴeewi tawi koye fenaande ɓe ngoni on saha, fuɗɗi yaltude e maɓɓe ene arda seeɗa seeɗa ha ɓe kuli ene itta ɓe leydi he, walla ene bonna ko ɓe ngonno e dow mum ko, ɓe dari e warde ɗum. Ko ɗum ɗo woni sababu ɓe njiɗi warde laamɗo o Seydi Sarr. Konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Ceerno Khalidou, ɗiɗo hen hiilaaji ɗi sanamuji maɓɓe kaalata hannde ne heddi, so ari to Bene ɗo, woni huttotoɓe Vudu. Hinde wiyetende Vudu wonde ɗon, ɓe leptiri noon heewɓe to Gabo to, nde ɓe ngaddata ha e pohe maaje tan ɓe darna ɗumen, ɓe darna sanam maɓɓe maayo, njiya sanam o wona e haalde, ko on gollata to nomete, to wattinto, ɗo maayata, no ñawrata fof, taw ko goɗɗo woni caggal on, ene naati e nder ndiyam ɗam ene haala, ha hannde ɗin sanamuji, aɓe keddi ha hannde ɗiɗon sifa Ceerno Khalid. Ɗum firti ko aduna hanki o tan, ha hannde kanko yahata ɗo. Ɗum waɗi ɗon fulɓe mbi, ala ko wayli haydara so wona abiya so tan, ko ɓornugal ngal tan, kono jikkuji ɗi gonka ka hiilaji ɗi fof no wano arani ko noon tan wayi ha joni Ceerno Khalid. Haaldeteɓe hanki ɓe ko ɓen kaldete hannde. Haaldeteɓe hanki ɓe ko ɓen kaldete hannde. Ɗum no eɗen mbiya tan kala neɗɗo guurɗo funti yo tinno acca. Wuurde goonga ɓuri wuurde funtude yimɓe. Ɗum waɗi hannde ko jeyata yimɓe heewɓe ne nawe kasoji ne coke ɓe ko funtoɓe yimɓe tan. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, ko ɗum ɗo woni sababu caggal nde feeñani laamɗo o fenaande nde ɓe mbaɗata nde. Ɗo ɓe mbattindidi hakkunde maɓɓe laamɗo Ceerno Khalid. Seydi Sarr, mi salmitimama laawol gongol. Ko ɗum ɗo woni sababu. Ɓe njiɗi warde laamɗo o, ɓayde laamɗo o andi. Laamɗo o andi hankadi ko ɓe ndewi ko wona goonga. E nder wittoji makko, e haqqilantagal makko, e gandal makko ngal o jangi, hollimo ɓeeɗo, e kadi gollodiral makko e maɓɓe. Fof feeñanimo ɓeeɗo ko ɓe ndewi ko wona goonga. Sibi ko e maɓɓe o wondi. Kamɓe laami dendagal leydi ndi. Kono ko laamɗo o laamiɓe laamori leydi ndi e nder ko ɓe laami leydi ndi ko kamɓe. Way tan kono seerenɓe ngona e leydi, ɓe ngonda e laamɗo. Laamɗo o ene jogii konngol e leydi he ko ɓuri ko seerenɓe ɓe jogii ko, ko ɓuri heewde ko noon heewi waade. Ceerno Goor so yalti ko ɓuri heewde, heewaani haalde leydi fof jaɓa. Kono laamɗo so wii ngacce ɗum tan, walla haali kuule, ko ɗum heewi reweede. Hay sinno ne waɗi serintooɓe ko ɓuri heewde ko, kam heewi ko rentaade. Ngam so a rentaaki, keewɗa ko dañde saɗeende. Cokeɗa walla piyeɗa walla leepteɗa walla goɗɗum. Wadde kamɓe ne, ko laamɗo o jiimi e maɓɓe, e fannu nguurndam maɓɓe. Kamɓe ne ɓaade ko kamɓe keetti e Allaaji ɗi, caggal laamɗo o, leydi ndi pop ko les maɓɓe heetti. Kono laamɗo o ene waawi bonnande ɓe, ene waawi bonnude ɓaade tawi ɓe ngalaa e goonga. Kono so laamɗo o bonni, wadde kamɓe ko e ɗum ɗo ɓe nguurno, ko ɗum hokki ɓe ko hokki ɓe ko, nden hankadin nguurndam maɓɓe ene wayno hankadin dartiima, fodde ko welanno hen ko, ko ɓe dañanno. Seydi Sarr, ko ɗum woni sababu ɓe ndari e noddude ɓeeɗo sukaaɓe ɗiɗo, taw ko heettuɓe e laamɗo o, ɓe njoɓi ɗumen ko ɓe njoɓi ɗumen ko, laamɗo o mbete ene maaya, kamɓe ɓe mbaawa kontinde golle maɓɓe. E on ɗon sahaa, en kaali hanki sukaaɓe ɓe no ɓe kaaldirno e mumen, haa ɓen njaɓi, haa oɗo saltoyi, o to felliti wadde. Ñammino laamɗo o felliti wadde tooke ɗe, walla posone o e nder ñaamde, mbiyeten hokkoya laamɗo o ñaama maaya. O ga saltiima, kono o wi oɗon yo deƴƴu. Woto haal haydara, woto haal toy dey. Janngo noon, so mi heɓii ɗo kaalisam, oɗo programme ɓenni. So mi heɓii kaalisam, woto ñaago mi heen haydara. On wi mo alaa baasi alaa, mi jaɓi. Jooni noon ñaamde laamɗo yonti. O ƴetti on ɗon posone, o waɗi e ñamiri laamɗo. Jooni noon nde laamɗo foti ñaamde nde yonti, kono kadi njaram alay sago arda heen. Ɓe ƴetti ñamiri maɓɓe kamɓe kala. Oya ƴetti ñaamde ko laamɗo o foti ñaamde, oya ƴetti njaram ɗam laamɗo o foti yarde. Kamɓe fof ɓe kucci to laamɗo, ɓe njetti, ɓe njoƴƴini yeeso laamɗo Seydi Sarr. Konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, ɗeɗo hen pene ɗe waajiɓe mbaɗata ɗe. Hannde a joofima laamuji ɗi. Hannde leyɗele men ga hen ha tenti leydi men ndi, ndi gonɗen. So laamɗo wi ne itta ɗum ɗo tan, ɓeya fewjannoɓe oɗo hen laamɗo ha jaran ɗumen posnude o, ko ɗum jogori heftade. Sabu hande won ko woni ga, sa woni ga, won ko woni ga, a andat ko wonno nden ko, won ko soomi ga hen, kono ittotako. Sa itti tan, a iwdat hen, ceerno Khalid. Hunde hulɓinide. Hunde hulɓinide, ceerno Khalid. Hande hunde hulɓininani ɗo henna, ittotako. Sa itti tan, a iworat hen. Nde tawno joomumen ko hen nguuri, nguurdam men tigi tigi, ɗum iwata. Ne pondi en fof, ɗon. Donc o reena tan, yeehi ha yetti ceerno e nder leydi ndi ɗo Sénégal. Kala renduɓe golle, koɓe mbawi wonde pop, so goto maɓɓe memama tan, ko fof jippoto e booli. Wonno ɓe gandi so on memama tan, goɗɗo memama tan, koɓe goni ɗum ko boni, ɗum tagi ɓe jiiɗa ɗum bona. Goto fof ɗaɓɓi koto korsiɗo tan, yo korso ɗon ha tiiɗa. En ñaguima yafuya noon, hande eɗen mabɓa no fewi, kaldeten ko hunuko, kine ɗe ko cukki, ko sosoɓe tan, eɗen gandi koɓe mbaɗi ko. Ceerno Khalidou, ɓe gaddi ñamde nde, ɓe joƴƴini to laamɗo o, no ɗon yaari. Seydi Sarr, mi salminima laawol gongol, kadi mi weltanimama no feewi e namdal ma, e baɗngal fayida, timmugal. Joni noon mbiɗa ɓe gaddi ñamde, ɓe joƴƴini e yeeso laamɗo. Joni noon golle ɗe holno golliri, e holno yaari. Oɗo addi ñamde mum, o hettini ñamde nde bangge nano laamɗo o, kanko ko toon o ardi. Jogiiɗo njaram ɗam, o ardi bangge ñaamo laamɗo o, kanko ko toon o ardi. Laamɗo nene jooɗi, joom njaram ne hettimo bangge ñaamo, joom ñaamde ine hettimo bangge ñaamo. Taw koye taabal o jooɗi, taabal ñaametengal. Taw noon taabal ɗo jooɗiɗo, to hucciti to gasirde taabal to, joom suudu makko biyeteɗo Zulaykha ene jooɗi toon, ene hucciti e makko. Eɓe kuccondiri e jonde taabal ngal. Kono noon bangge makko ñaamo, jarnowo ndiyam ne woni toon, bangge makko nano, ñamminowo mo, gaddowo ñaamde makko, kettuɗo hen o ene jooɗi toon. Taw nden ñaamde koko waɗa posone. Kono joom njaram o, on kam nimsinu, yalti hen. Seydi Sarr e on ɗon saha, o wi, kanko laamɗo o, joom ñaamde o, to ñaamdam woni, addu ñaamde nde hankadi mi ñaama, mi heyɗi. O ƴetti ñaɗirgal makko, omo ñaɗa ñaamde, omo waɗa e bool mo laamɗo o ñaamata o. Omo siñña seeɗa, omo ndaara kettuɗo e njaram laamɗo o, omo miijo, omo huli hoto on haaltude. Omo ñeɗa, omo siñña. Ɗo siññata ɗo, omo ndaara kettuɗo e njaram laamɗo o. E hoddirooji Allah, laamɗo o naamndi mo, wi mo, "Aan kam, ko ɗum woni? Holko ciññata?" O wi, "Alaa, hay batte mi siññaani kay." O wi, "Wadde yawno hokkam ñaamdam, mbiɗa ñaama, ko ɗum woni?" O woni e yawnaade, omo waɗa heen ñaamde nde. O ƴetti ndeen ñaamde, o waɗi e bool mo laamɗo o ñaamata o, o huccini e laamɗo o, o yehi, o totti laamɗo o e juuɗe mum. O wi, "Laamɗo, ñaamde ma neni, mi defino, ndefirannomi kadi hannde ɓuri welde e nde welanno nde. Ñaamde ma neni ko aan jeyi." Nda. O totti laamɗo o, laamɗo o nangi ko ñaamirta, eɗen mbaawi wiide kuddu, ina nokka, ina waɗa e hunuko, Seydi Sarr. Ko ɗo tan o nokki hakkunde bool makko mo ñaamata o faade e hunuko, immiima e bool, ene raŋani hunuko, suwa yettaade. Ko ɗo tan jarnowo laamɗo o wi, "Laamɗo woto ñaamde ɗo ñaamde, sibi ñaamde nde koko waɗa posone." Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Eskey, neɗɗo ñamminowo, jarnowo, ko kaalen hanki ko tan, tinnoɗe e barmeji ɗi, tinnoɗe e looɗe ɗe, tinnoɗe e barraduji ɗi, lawƴe ha laaɓa, ñamminon yimɓe ɓe ko laaɓi, ɓe gona e jaam. Ceerno Khalidou, laamɗo o nde fanditi ñaamde nde, jarnowo haali no laamɗo o waɗi, Ceerno Khalidou. Seydi Sarr, mi salminima laawol gongol, mi weltanimama no feewi kadi e namdal ma payodingal, weltima no feewi. Kanko laamɗo o, nde o faari ñaamde nde e hunuko he, ko ɗon tan keettuɗo e njaram makko o heɓɓiti wi, "Laamɗo, woto ñaam ñaamde nde, dartin." O wi, "Ko woni?" O dartini ñaamde nde. O wi, "Woto ñaam nde ɗo ñaamde, sibi ko nde waɗaande posone. Min noon mboɗo yiɗma, mi yiɗa maaya, woto ñaam nde ɗo ñaamde." Kanko jarno laamɗo o haali ka ɗo haala. Kanko ñamminannoɗo laamɗo o, baɗɗo tooke walla baɗɗo posone e nder ñamiri laamɗo o, on heɓɓiti wi, "Immo ɗon an kuɗaaɗo Allah o. Posone kay woni ko e njaram ma, kono wona e ñaamdam he. Min mbeɗa waɗa ñaamde laamɗo ko warata ɗum walla ko bonnanta ɗum. Min mi watta ɗum. Posone kay so ƴeewaama tawete ko e ndiyam ma ɗam ngadduɗa aɗa jogori yarnude laamɗo o. Ko ɗo posone o tawete." Won konngol wi noon wona ni, kono noon ko ni ɓuri sellude. Won konngol wi ala, nde ɓe kaaldi ɓe ngasni ala ko heddi heɓe carwoya laamɗo o ɓe cuwa. Ko ɗo joom ndiyam o yawni, yehi to laamɗo to gila ñaamde e ndiyam arani, o habri ɗum laamɗo o. Caggal ɗum noon, kanko ne ñamminowo o kadi, o yehi toon, o suuɗi, o yehi o haalno e laamɗo o, o wi oɗo so addi ɗo njaram wota yar, sebi omo waɗi hen tooke. O wiiri noon ko haa on laamɗo rentoɗam ndiyam mbete ne ñaama ñaamde makko nde. O to noon ne andi ko goonga, yiɗa laamɗo o maaya, ari haaldi. Won konngol ko ni wi, kono noon ngol konngol ngol ɓuraani feeñde. Ɓuri feeñde kono ko no ngadirɗen haalde ni, ɓe ngari kamɓe ɗiɗo pop, ɓe ndari yeeso laamɗo ɗo. Oɗo nokkanimo ñaamde, omo ñaama ɗo ñaamata ɗo, o itti e la'al he, omo feewri e hunuko he, ko ɗo. Kanko jarnowo o, o heɓɓiti, o wi, "Laamɗo, woto ñaam ndi ñamiri." Laamɗo o dartini junngo, wimo, "Ko ɗum woni?" O wi, "Ñaamde nde koko waɗa tooke barooje, koko waɗa posone, sa ñaami tan a maayat." Kanko noon, ñamminowo laamɗo o, o heɓɓiti, o wi, "Immo ɗon an kuɗaaɗo Allah o. Koy ko mbiɗa ko ala e ñaamdam, ko mbiɗa ko tawete ko e ndiyam ma ɗam jogorɗa yarnude laamɗo o, kono noon wona e ñaamde nde jogormi ñamminde laamɗo o ɗum tawete. An a waɗaka barke ka neɗɗo jaasɗo." Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Ceerno Khali Abdoullahi Sy, a jarama, golle ma jooɗi peewi. Ganden tan oɗo aduna hande mo gonɗen, 21e siècle, enen fof ken posnaɓe. To leɗɗe jarateɗe, to ñamde ñametende, to diƴƴe jarateɗe, saabu sa ƴeewi diƴƴe ɗe jaraten ɗe pop koko mbahli ha laaɓi. So reedu Moussa dari, ko wuuro fof musira reedu. So reedu dogandu ari, ko yimɓe kala dogate deedi. So ɗojjo ari, yimɓe kala ɗojjat. So mabbo ari, yimɓe kala maɓɓete. Kala ko ari, enen fof en dafete. Hande yimɓe kala ko ñaw goto. Gandita koɓe ñaw goto tan, yoɓe ƴewta koɓe ñamata ko e koɓe jarata ko. Ɗum noon, duttiren e boyli men, cellinen njaram men, cellinen ñamde men, gusten engrais ji ɗi, gusten produit ji ɗi e ɓalli men, gusten produit ji ɗi e ñamri men. Kala produit garɗo, o ne safna, o ne welna, rento. Barlade, waɗi hen tan warga, mbaɗa hen ndiyam, mbaɗa hen sukar ma e nana. Wiɗat jilla hen tanggal en, horom pole, nanggam en fof rento. Wat tan ko foti wonde ko ceerno. Ko fotani wadde ko sa waɗani tan, sa waɗi ka fotani wadde ko tan, reedu ma hollete ko fotani wadde. Hande mo jiiɗa fof jogui probléme crampe e reedu mum. A yarat kafe gay tan, gaɗa crampe, c'est normal. Mburu mo ƴakkata o fof ne hen. Ala fof ka o jowani hen. Kafe piya sukar hana tawawde darade leydi. Neɗɗo yo rento. Ceerno Khalidou, joni noon golle golli no laamɗo o waddi e maɓɓe, Ceerno Khalidou. Seydi Sarr, mi weltima e haala ma no feewi, e namdal ma payodingal ngal, mi weltima hen no feewi. Joni noon ɗeɗo golle golli, laamɗo o haali ko haali ko caggal, o ɗeɓino ñamde ndiɗo ñamiri. Allah waɗi jarnowo o haalti. O andi ñamde nde won ko woni hen. O faami kam jamfa ne woodi. Joni holno waddi e maɓɓe? Ɗon tan kanko laamɗo o, O haalnama ñamde ne waɗi posoñe, taw ala ko heddi ene jogori yettade e hunuko. O hayti ñamde. Joni noon o to kadi wi ala, ko njaram makko ɗam waɗi posoñe. Joni noon ñamiri ndi e njaram ɗam fof e oɗo saaha ene waɗi dentogol, ene waɗi dangereux. Waɗi danger, danger ne hen. Ala hen ko foti ñamde e oɗo saaha. Kono kanko lamɗo o ko ɗon tan o heɓɓiti, o wi, "An mbiɗa ñamde makko ne waɗi tooke, baroje, ene waɗi posone." O wi, "Aha." O wi, "An nene mbiɗa, njaram makko ene waɗi posone." Joom ñamde o wi, "Aha, ene waɗi posone." O wi, "Bisimilla. Joni an joom njaram ko an adi haalde. Joni yar njaram maɗam ko yawi joni joni." Kanko joom njaram o, o ƴetti ndiyam makko, o fefti ha laaɓi. O yari ndiyam ɗam o jogorno hokkude lamɗo o ne yara. O yari ɗam ha ɗam laaɓi. Seydi Sarr. O yari o gasni, ɗon lamɗo o hucciti e oya kadi. O wi ɗum, "Aha, habaru arti e ma, oɗo kam yari njaram mum. Joni ne annene ñaam ñaamde ma." Joom ñaamde ƴetti ñaamde mum. Allahu akbar. Joom ñaamde ƴetti ñaamde mum. Joni noon o to kam ni wiya yar tan. O food tan njaram ɗam tan o waɗi hunuko ɗon e ɗon. O ga nde wiya yo ñaam, aɗa wawi ñaamde ñaamde ma ndi? O wi aha. O wi ñaam ñaamde ma. O ga ñaami, o ga yari njaram mum. O ƴetti ñaamde nde o ɓattinimo. Kono o yaari ko seese. O foodiri ñaamde ko seese. Had juuɗe makko yettare ñaamde nde ni taw o waɗi temps seeɗa. O ƴetti ñaamde nde noon o fooɗi. O fooɗiri seese. Hade yettade mo tan, neɗɗo ne wawi yaade to arta. O ƴetti o ɓattinimo, omo ŋabbinira seese juuɗe ɗe ene jaha ene ciñña, ene payi dow. O fooɗi bool mo, booliyel ngel laamɗo jogorno ñaamirde, omo no waɗi e hunuko, jaafoɗon. O ƴetti on ɗon kuddu mo fonno, laamɗo fonno ñaamirde, omo no jogiri e junngo makko ñaamo, omo ñeɗa ko jogori ñaamede ko, omo waɗa e hunuko. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Ceerno Khalidou. Eskey. Ɗo warñi ɗo, ɗo siñi ɗo. Sa yurnima Caaya, Mamadou Ibrahima Soba. Waɗa ko toon toon de. Alay sago, ala doole, ala haydara, mbiyaɗa posno laamɗo, hein? Eskey. Yo Allah reen. Yo Allah reen. E nder kabaruji mon ɗemngal Pulaar, yontere yawtunde, on keɗima to leydi Guinée. Won gorko goto posni toon debbo mum, hono ndiɗo mbaadi. Caggal nde o tuumi debbo o, ene wonda e miñi ko gorko, ko poɗɗe baroje daabeje, o forsi o yarni debbo o. Nde docteur ɓe ngarata o maayi, kanko o dogi ha nde o yiyaka. Yimɓe yo ndento ɗe geɗe. Neɗɗo yo rento iide bonɗo, iide bonɗo yo rento ɗum. Neɗɗo yo rento hutorade haqqille bonɗo. Rento kadi neɗɗo bonna haqqille ma. Rento neɗɗo ara bonna haqqille ma. Ayi oɗo joni, ko woɗɓe ngari podnimo hunde bonni haqqille ma. Ko neɗɗo salo haqqille ma bonne. Salo funtede, won neɗɗo din, won neɗɗo jontaɗo, neɗɗo mo funtetake, mo jaɓata, woni geɗe. Hari ma nadde woni geɗe humpito ha ganda. Ceerno Khalidou, kanko ñamminowo laamɗo o, o ronki yo kuddu makko yetto o mona signa o warñi, holko haali hakkunde makko e laamɗo o? Seydi Sarr, mi salminima laawol gongol, mi weltanimama kadi e lamdal ma bangal fayida. Mi weltima no feewi. Ɗon tan kanko ñamminannoɗo laamɗo o, o ƴetti on ɗon kuddu, o ñeɗi ko ñaamete ko, omo fewri e hunuko. Jungo ngo woni e siññude, kono e ngo yaha faade dow. E ngo siñña, e ngo yaha. O ari ha ñaamde nde ɓatti hunuko. O ruttini ñaamde nde, o woni e wayde. Laamɗo o wi, "Ko hanma ñaamde? A ñaamat de." O wi, "Ala, mi ñaamata." Sibi ñaamde nde ene waɗi posone. Joni jimmi ko jaafoɗami laamɗo. Mi waɗi ko boni, mi fotano wadde ɗum, ko mi juumɗo. Joni yaafomi. O wi, "Ala, yaafo kay ala hen, a ñaamat ñaamde nde tan." O sali ñaamde noon. Nde o sali ñamde, laamɗo o ƴetti nden ɗon ñamde, o wi yo ɓe ñamminoy ɗum daaba, ɓe dokki ɗum daaba gooto. Nde ɓe dokki ɗum daaba o, daaba o ñaami hono naane, taw daaba fii hoore e leydi maayi. Salima ñamde. Laamɗo o noon, ɓayde o salima, goonga kam feeñi. Eyi, goonga feeñi. Kono noon, ene jeyaa e ko ɓuri waawde hokkude goonga, njiira gite ma. Eyi, toon hakkille ɓurata deeƴde. Ɗum waɗi ko Annabi Ibrahima wadduno e Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahima meeɗi wiide, "Joomam, arini kayfa tuhyil mawta, hollam no nguurtinirta maayɓe." Aha. Ko Allah wi mo, "Awalam tu'min, mbete a gonɗinani?" Qala bala, walakin liyatma inna qalbi. Eyi, mbiɗo gonɗini kay. Bala. Ko noon kay mbiɗo gonɗini. Kono noon njimmi ko mi ɓeydo hiɓindaade e ngongantaago he. Ɓernam ɓeydo deeƴde e ɗum ne woodi. Njimmi ko dañde aynul yaqin. Aha. E on sahaa noon, Allah holli mo no wuurtinirta. Allah wi mo ko nanngu ndiweeje nayi, ene heen gertogal, ene heen ndaddo. Ndiweeje nayi o nanngi. Allah wi mo loppu e wowru kanji fof, taƴ koyɗe. Ko heddi ko pop kañum e siggeeji mum loppu e nder wowru kanji fof haɗe ndenda, haɗe wona tamande wootere. Ƴetta nden tamande pecca ɗum pecce nayi. Joƴƴinoya to. Eyi, ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a. Joƴƴinoya to kala kaaƴe nayi ɗe ɗo kala hayre joƴƴina heen tamande. Mbaya o, ko, o waɗi kono bulet ni. Joƴƴina toon jogoɗa koye ɗe, sa wi ngori, ko jeeya e ngori ko pop ma ɗiiro to, ɗiiro ga, ɗiiro ga. Longe nayi ɗe fof kala ko ngori o jeyi heen ma ɗiiro ara. Joni joni sengo e hoore ngori, ngori daro wona e joggude. Kanje pop ko ni ɗe mbaɗi. Wadde kanko ne laamɗo o, ɗo oɗo sali ñamde ɗo, o andi ko goonga Seydi Sarr. Kono noon, o yiɗi ko ɓeydaade yenenede. Konngol arti e ma e on saha jokken golle. Est-ce que Ceerno Khaly Abdoulahi Sy, inchallah, ɗo joofiɗa Baba Annabi Ibrahima ɗo, ene gasa e sahaaji garoyoji ma en garoyoyi makko, nde tawno kanko ne ko deftere, matañ ko rokki en ko heewi ha tenti ɗo, ɗo joofiɗa ɗo. Ceerno Khalidou, Allah subhanahu wa ta'ala, o tagi neɗɗo, kono kado ɓurɗo moƴƴude, ɓurɗo yodde, ɓurɗo fewde, mo rokkata neɗɗo ko hakkille. Hakkille e yarude seesa. Hunde fof ko hakkille, e kala joom hakkille ne yara seesa. Kala joom hakkille ne hutoro seesa. Ay oɗo laamɗo, gila to Yusufa to, ha yetti ɓeɗo ñamminoɓe ko seesa o yarata. Wa andi won gonanoɗo goɗɗo tan, siftorɗon ɗon, wara mo. Taw bone o nan ɗon, gadduɗo sababu o nan ɗon, kono ko seesa laamɗo o yarata. Neɗɗo e nder galle ma yaaru seesa. Kala ko wawi kewde yaaru seesa. Kala ko wawi haalede yaaru seesa. So rewɓe ma ɗiɗo ne kaɓa yaaru seesa. So ɓiɓɓe ma ne kaɓa yaaru seesa. So bane rewɓe walla musidɓe mon ne mbadda yaaru seesa ha keɓa holko woni caggal haala ka. Won haaloɓe wona ɓen, ko won wonɓe caggal. Won boneji gonɗi e galle ɗi, wona yimɓe ɓe, wona resaɓe ɓe, ko caggal yimmiraɓe ɓe walla babiraɓe ɓe. Ganda to iwi to, ndentoɗa. Won haala yaha ko e wuro, andu to ko iwi. Ɗum tagi yarude seesa ne moƴƴi, Ceerno Khalidou. Ceerno Khalidou, laamɗo o heɓi haqiqa ñamde nde ko posnande. Ɓayde o e ronki ñamde, ñamde mum Ceerno Khalidou, holko laamɗo o rewni heen? Seydi Sarr, mi salminima laawol gongol, mi weltanimama no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Eyi, laamɗo o heɓi haqiqa. Sibi salade on ñamde, o to kam yari. Laaɓi on ɗon, o waɗani hen tooke. Sibi nde on wimo yo yar tan ɗon, ɗon o yari. O ga wiyama yo ñaam, ronkama yo ñaam, ƴetti temps ha juuti. O ƴetti temps juutɗo, omo ronka yo ñaam. Caggal ɗum, o wattindi ko wiide o ñaamani. O wattindi kadi ko haalde ko laaɓi. Joni noon, laamɗo o andi kay wonko woni hen, wadde ko wiya ko ene gonɗi ɓayɗo o salima ñaamde. So waɗani hen tooke, o ñamanno. Sibi so ala tooke, o mandi so ñaami, o mayata, o ñaama. ko yaawi, so wonaa ɗum mandi laamɗo o. Kono e on ɗon sahaa, caggal laamɗo o ne anndi kam ɗum ɗo woodi, kono noon ene yiɗi yiirude yitere mum, annda. So ñaamiino kañum, holko waawi heftaade ɗum heen? Ay ɗo ganndal makko wona timmi e ɗeeɗo geɗe, o faami ɗum tigi rigi. O ƴetti ndeen ɗon ñaamde, o totti, o yamiri yo totte daaba. Daaba o totta. Daaba o nde ñaami tan, ɓooyaani, fii hoore e leydi. O anndi noon ɗum ɗo ko goonga tigi. O wi yo ɓe nannge jooni jooni kamɓe ɗiɗo fof. Ɓe nannga. O wi yo ɓe piye. Ɓe piya piggal muusngal. Ɓe piya piile muusɗe, muusɗe. Caggal piggal ngal, kanko laamɗo o yamiri yo ɓe nawe kaso, ɓe cokoye. Wadde noon, ɓe njehi, ɓe naatoyi kaso. Ɗum waɗi mbiimi, kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo, ɓe naatoyi kaso, ɓe naatdi koye Yuusuf. Nde wonde ñalawma mo Yuusuf naatno kaso o, hawri ko e ñalawma oɗo mo ɓe mbino ɓe posna oɗo laamɗo, ko ñalawma gooto. Wadde nde Yuusuf naatata kaso tan, ko kamɓe naatdi laawol gootol, kamɓe njettodi kaso o, ko e ñalawma gooto. Ɗum waɗi Allah wi, "Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan." Naatdi e makko kanko oɗo Yuusuf to nder oɗo kaso to sagataaɓe ɗiɗo. Sagataaɓe ɗiɗo ɓe ngannduɗaa ɓe kettunoo ko e laamɗo o, heen gooto ko jarnannooɗo laamɗo o, heen gooto ko neɗɗo ñamminannooɗo laamɗo o. Wadde ko ɓeeɗo ɗiɗo naatdi e Yuusuf. Wadde ko ɓeeɗo mbinoɗen sahaa nde Yuusuf naatata, sagataaɓe ɗiɗo ene naatde makko. Wadde ko ɓeeɗo, holko wonnoo sabaabu o? Ko kaalɗen ɗo ko, ko ɗum ɗo woni sabaabu ɓe naatoyi kaso, ɓe naatdi e Yuusuf e nder oɗo kaso, Seydi Sarr. Kaso dañi koɗo moƴƴo, taw alaa ko waɗi, ko tooñaaɗo. Kono kaso dañi janfanteeɓe, yinnooɓe janfaade laamɗo o. Fof noon ko hoɓɓe, kono noon heen koɗo ko moƴƴo, ko hoɓɓe keddiiɓe ɓe, eɓe ñaagi duwaaw no feewi, Seydi Sarr. Ɗum noon konngol artii e ma, e on sahaa njokken golle. Est-ce que Ceerno Khalidou, Allah wiyetee ko Allah? Kala ko wona Allah, wona Allah. Allah ko Allah tan. Ceerno Khalidou, laamɗo o yamiri yo ɓe cokoye caggal nde ɓe piya. Laamɗo kam daɗi, holko laamɗo o ɓeydi heen, Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi salminiima laawol gonngol, kadi mi weltanimaama no feewi e lamndal maaɗa paayodinngal. Eyi, ko nii henne, laamɗo o yamiri yo ɓe cokoye, ɓe cogda ko e Yuusuf. Laamɗo o wi noon, jooni kay nguddoyee ɓe to nder kaso. So tawii ɓe nguddaama, haa ɓuren humpitaade, ƴeewen holko woni sabaabu, hol wonɓe caggal maɓɓe. Sibi ɗum ɗo wonaa kamɓe tan pewji. Ma en ƴeew kala jeyaaɗo e feere he, ñaawen ɗum, ɗum wiyetee enquête. Ɗum woni ko enen ko mbiyeten nena waɗee enquête. Nena witte, ƴeewee goonga o holto heedi. Walla ngal ɗo gollal ko woni sabaabu ngal golla, holto immori? Laamɗo o woni e wittude, woni e waɗde enquête. Kamɓe ɓe nawaama kaso, laamɗo o heddiima e enquête mum, ene waɗa enquête. Kono haaltude ɗum wonaa ko weeɓi, sibi ɓe ngonaa suusɓe allaaji ɗi e ɓeen heettuɓe les allaaji. Ɓe ngonaa suusɓe ɗumen no feewi. Heen sahaa, hay ɓe njawo laamɗo o ɓurata newanaade ɓe e haaltude huunde ko ngannduɗaa fotaani haalteede to bannge allaaji maɓɓe bonɗi ɗi, walla ɓeen heettuɓe e ɗiin allaaji, Seydi Sarr. E on sahaa ɓe naatdi e Yuusuf to nder kaso. Ɓe ngoni e nder kaso he, ɓe njii Yuusuf ko dewoowo Allah. Ɓe njii Yuusuf, kala mo sellaani e kaso he, ena yaha ƴeewoyde ɗum, so ɓoosete ɓoosa ɗum, so moomete mooma ɗum, so goɗɗum walla ɗum. Kono Yuusuf nde naati kaso ɓooyaani, o yii oɗo kaso no wayi tufnude, o yii o kaso no wayi jiiɓaade, o yii o kaso hay gooto waawaa foofde ɗoon taw ko henndu moƴƴuru. O fini subaka gooto, o darii e fittude kaso o. Kanko gooto, ɓe njii no wattani, kamɓe ne ɓe ndarii e fittude kaso o, kamɓe yimɓe kaso ɓe. E on ɗon ñalawma ɓe pitti kaso o haa laaɓi. Kaso o laaɓi wi cer, kala ko bonnoo ɓe ngitti. Kaso o laaɓi. Wonnoo ɗon ko kuɗooli, wonno ɗon ko gilɗi, wonno ɗon ko hay doombi, ala ko tawetake e oɗo kaso. Kamɓe pop ɓe leloto ko e dow kuɗoli, ɓe leloto ko e dow gilɗi, ɓe leloto ko e dow ŋaayoji. E on saha Yusuf ari yiiri noon, kañum lelaki jamma, walata ko rewde Allah. Kono no yiiri ni, omo andi ɗum ɗo hoɗotako. O felliti darade e laɓɓinde on ɗon kaso. O dari e laɓɓinde, ɓe njiimo, ɓe ngoni e walludemo. Ɓe ngoni e walludemo, o dañi ɗon gaño makko gooto. Ñallata ko ƴettade mo, ñallata ko hudde mo, ñallata ko wadde mo geɗe kala. Kono won ko woni sababu ɗum ari. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Eskey Ceerno Khalidou, Annabi Yusuf naati kaso e moƴƴere mum, neware mum, fitti ha laaɓi, ha kamɓe koɓe mbatti wadde noon. Ceerno Khalidou, eskey. Ko ni o gaño Annabi Yusuf holi oɗo henna e holko addi sababu nguɗon gaño ko Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi salminima laawol gongol, mi weltanimama no feewi. Ko ni de oɗo gaño, taw ko gaño Annabi Yusuf, sababu gañgu ngu ko kanko o wonno ko e haɓede, ɗo haɓata e neɗɗo ɗo, mo haɓanno o fii ɗum piggal bongal. Yusuf ko njurum deero. Yusuf ari seerde ɓe wi ɓe yo accu oɗo. Ɗo Yusuf wi mo accu oɗo ɗo tan, o fii Yusuf hello. O duñi Yusuf, Yusuf wi mo, "Dec seeɗa, neɗɗo yidde jam ɓuri yidde bone," o sali. O fayi Yusuf kadi o woni e fiidu ɗum, nde wonnon kanko ɓuri Yusuf darnde, ɓuri ɗum ɓandu. Kono Yusuf en ko joom en doole. O sali ɗaccude Yusuf deeƴe, Yusuf nangi mo noon haaƴi junngo ngo, wi mo, "Jimmi ko deeƴa." Caggal ɗum nde Yusuf acci mo tan, o andi ndeke Yusuf ne jogii doole, o deeƴi. Ko neɗɗo kaɓeteeɗo noon. Caggal ɗum noon, nde yimɓe reenooɓe kaso ɓe nganndiri mo ko kaɓeteeɗo nangi mo, ɓe moftoyi mo e nokku kidiiɗo, taw ko kanko tan wonata toon. Omo yiya ɓe ga, kono o waawa yettoyaade ɗumen. Kanko on ɗon, Yusufu sahaa fof ene ara yidde yewtide e makko. So won ko jogii e ñaamde, ne yiɗa tottude mo. Kono o salo, o weddo, o wiya sohlaani ñaamde Yusuf. Yusuf wi, "Ko ɓenni ko, ko hay huunde, neɗɗo yo ƴeew ko arete yeeso, kadi neɗɗo newaade ɓuri sattude." Oɗen namdar Yusuf holto immi, hol kañum. Yusuf wi, "A annda kam. Min woni sababu naatde ma kaso." O wi, "Ha?" O wi, "Aha." O wi, "Sababu naatde ma kaso ka gujjunoɗo to galle lamɗo to. An e goɗɗo, ɓe pawi ko goɗɗo o wujji, an ɗeɓɗa woppede. Ronka andude gujjowo. Ko min ñawno ñawore nde. On saha komi cukalel." On saha Yusuf ko keso, ɓoyani e Misra. E on saha o heɓɓiti, o wi, "Ko min wi yo ɓe ngaddu silama, ɓe ngaddi silama. Mbimi yo gite mon kaɓɓe, ndumtoɗon. Min, so min daari tan, mi addu gujjuɗo. So mi andi gujjuɗo noon, an jogoɗa silama ka, an dariɗo saram ɗo. So mi wima ko, so mi jofima tan, taƴa dande nde." O wi, "Nde mbanmi noon, kuccitɗon to, gite mon ne muɓɓa, juuɗe mon ne kaɓɓa." Eyi. Min dari ha ɓoye mbimi, "Fi oɗo, fi oɗo jasiki. So haalani tan ko kanko wujji, fimo jasiki." Oya suuti jasiki, jasiki ma taw wulli seeɗa. O mbiɗa mi jaɓi ko min o, ko min wonno on saha cuulel kalno ngel ɗum, ñawno ngel nden ñawde ko min o, min mi faytanima. O heɓɓi to wi, "So an kay mi jogorani yiddema ha lakara. Ko an woni ɗo henne." O yaha ko min. Ɗum woni gañgu makko e Yusuf. Ko heddi ko fof yiɗi Yusuf. Seydi Sarr, ko ɗo yewtere men haɗata hande. Yo Allah hokku en hawrude e janngo, inchallahu taala, jokken yewtere Annabi Yusuf. Mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi duwanimama ko ngonoma mi duwanade. Ɗum noon yo Allah hokku en hawrude e ñalawma aljuma janngo o, mbawen jokkude yewtere men inchallahu taala. Oɗon jarlo, oɗon jaafo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. يا رب سلم ثم سلم على النبي. Musidɓe tedduɓe, yewtere men tarih Annabi Yusufa, buuɗal e yurmede, ene rokka mon docteur Djiby Sow. Docteur Djiby Sow noon ko wittiyanke, safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow tawete koto Kidira, kono kadi ko keptinaɗo leydi Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinée, ha e diaspora o kala. Docteur Djiby Sow noon yaari koto banggue witto safaruji ñiɓotoɗi taw ko ñabbuji gonoji e nder ɓalli. Ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ko wayno fibron o wallete an debbo ha jibina ɗum. Eɗen gandi fibron wayata kono ɓiɗɗo wonata koye nder reedu ne hanma deeje. Ko noonne kadi fibron ene wondi kadi e fibron e hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala. Kanko docteur Djiby Sow noon omo safra on debbo donkuɗo ɓesnude. Ko noonne kadi on jogiiɗo pali duumiiɗi e nder muɗum. Ko noonne kadi on jogiiɗo caɗeele keeceeje muusooje, koyɗe muusooje. Ko noonne kadi ɗojjo duumiingo, jogiiɗo caɗeele ngoraagu, donkuɗo ɓesnude, jogiiɗo ko noonne kadi ko faati baŋnge prostate, ñaw hannde tampinɗo yimɓe ɓe. Kala mum, so a jokkondire docteur Djiby Sow ma heɓen ko laaɓi. Docteur Djiby Sow ko kumpitiiɗo, kono kadi ko cafroowo, on cimmiiɗo haa simminaate ƴiiƴam mum, taw koye fannu huɗo mbonko ko. So a yiɗi jokkondirde on docteur Djiby Sow, mbatta ko 77 244 92 81, walla mbaɗa 77, walla mbaɗa 78 353 28 92. So tawi noon ko tonngode makko leydi Mali, WhatsApp, mbatta ko 70 85 72 47. Musidɓe tedduɓe, jokkondiren e docteur Djiby Sow. Ɓurɗo min mere, ya fama Adama. Daande welde ñuñore nde ko musidɗo meɗen ceerno Ousmane Ly, gorko mo Donga. Min calmini almuɗa ngu kala e dow indema. Koɗo men ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy. Min calmini dendagal sernaɓe kala e dow inde maɗa. To kaɓirde to ko musidɗo men Saydou Abouba, gorko mo Luggo Sayba Gorgol. En calmini haralleɓe kala. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sar, gorko mo Ndulmaji. En calmini rendo ngo kala. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. Nde moɗino gawloɗo winde, dandama Yusuf e woyndu nano. Yunus nde moɗano ko ɓurɗo winde, dognama Musa Khalilu werla e jeyli dadiri ko sabu ɓurɗo windere. Dognama Musa Khalilu werla e jeyli dadiri ko sabu ɓurɗo windere. O tolimto gasata kala fo mo rokka ɓural.